ande bante daraja bi roma mi yetti mon Allah wadu barka. Dalila asawere nde gomnati lesdi Kamerun yontini ko larani hala himbe be jangaino wakkati pamaraku mabbe ha nder departement de la Vina ardani do jangirle pamare mo departement de la Vina wadi ngilla ha jangirle fere fere o timmitini ngilla mako ha centre Imam Nafi Al-Madani. Kala jangirle den hande be do jangina maube e bikkon be jangaino wakkati pamaraku fu be yaldiri be bolwi bolle fere fere be hollino be do tiidiri no be do jangira delegue seyi be yigo kude tilimde non non kala jangirle garde fu be kauti be yetti centre Imam Nafi Al-Madani be taskaram ga taski jappi be e non non waddi pokarabe dubbe wari wadi kuje fere fere wolwi bolle bana nasaraare faransaare ingilisre jangi alquran non non holli ku e eltoje dabiyaji pal hollama ardido di ardanido jangirle delegejo departemental mo vina o yetti hande centre Imam Nafi Al-Madani be jangirle luttude de fumaje o yetti de beti dal mabbe jangaino ha kala pattule amin ha do ha nder leddi Vina pat be wada ban santo Imam Nafi wadi do be hauta be jangaido be heba janginobe be jangina be ngam jangugo jangugo kam goddo naywinta jangugo goddo do janga ha maya jangirde kam nay goddo naywinta himbe haba heba bo janga ngam mo jangai ka o majjudo mo jangai fotai ya dofta mo jangai fotai yara yum lekol mo jangai fotai jangina ikoy mu ngam to anda daraja jangirde a janginta ikon ma kanjum woni kam min yidi ko min naywi min mauni min mahadubi amin min woni do min do bedda jangirde do ko min jangino don jangirde ka goddo naywinta ko min emata be ni be wara ha nder kafti be janga walla bo be hauta be wara min holla be noy be watta ha be fudda jangingo mawbe be jangirde jangaino be ikkon jije tema nanaru on hadi be jangugo ha be mauni be sali nastugo l'école ji formel be viata l'école ji ngomna be ikkon pamaro e janga jangata non non delegejo o hokkama dokke alquranil karim centre Imam Nafi hokki mo o yetti be o mabbiti deftere o jangi kanko be hudidira e mako ha yeso ummatore o bedditi singo centre Imam Nafi Al-Madani no be tokkitira kuude mabbe o efti alkawal bojji mabbe o yottinanan be ha gomnati. A'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillah